yehi haa yimɓe saare nden humpitii ɗum. Sukaaɓe ɓen fuɗɗi ŋalɗude e Aalimu. Ɓe inni, "E ko honɗum nangi Aalimu?" Kamɓe tato fow, mo kala yalti. Ɓaa nawnaare nden tampini Aalimu moƴƴa, mo kala yehi ɗaɓɓanoygol Aalimu lekki. E ngol ɗoo non ko ɓe yehi ɗaɓɓoygol ton lekki ton, ɓe ɓooyi ton. Tawi Aalimu tampi moƴƴa ko nder suudu. Aalimu feƴƴini ɓaawo maɓɓe. Wata yejjutu laykugol vidéo on si tawi a abonike. Si tawi non a abonaaki, ko ɗoo memata. Si a parii memude ɗon, ara layka vidéo on ɗoo. Merci beaucoup. Assalamu aleykum, ka taali e Tindi Pular TV ɗoo, haray on fow on salminaama, on weltanaama, on jarnaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. Ɓeydee likeji ɗin, ɓeydee likeji ɗin. Haray hiɗon anndi e ngol ɗoo ko halduɗen kala gañiiɓe fii dédicaceji ɗin, ko fuɗɗoode vidéo, maa ɗum ko gaynoode vidéo, ko gañinoo, ko innuɓe ɓen yo waɗe ko gaynoode vidéo. Haray woodii okkaaɓe dédicaceji ko fin de vidéo. Haray jooni ko non wonɗen waɗirde. Maa ɗum saaji goo okkiren dédicaceji ɗin ko nder taalol. Kono hannde ko ko fin vidéo dédicaceji ɗin waɗaa. Merci beaucoup. Yehen ko taalol. Ndee saare ɗoo hinde innee Cankoy. Oo suka ɗoo himo innee Aalimu. Ndee saare inneteende Cankoy non ko yimɓe yiɗuɓe remugol hoɗi e ndee saare. Saare nden ko remugol anndiraa. No ɓe anndiraa non remugol, ko non kadi ɓe mariri jiwɓe labaaɓe, fotuɓe, marɓe darnde fotunde. Aalimu ko neɗɗo waawuɗo remugol, anndiraaɗo remugol, ko neɗɗo kelɗuɗo. Façon ñaameteeji ɗin fow o remay. O remay bantara, o remay kaaba, o remay tamaate, o remay karoot, o remay maaro, o remay jakatu. Hitaande kala, Aalimu remay ngesa moolanaamba, o naɓa o yeeyitoya goɗɗum goo, ɗuma o maritora. Aalimu hino yiɗi heɓugol jawdi, kono hitaande nde o remi woo, si o yeeyi, o ndaaray o tawa o heɓaali hay fus e ndee hitaande ɗoo kadi. Kono ɗum haɗaali Aalimu hino wakkilii. Hitaande kala, o remay ɓuri ko o remunoo rowani kon. No o remiri woo, a sikkay ko non baasal ngal ɗuuɗirta e makko. Jiwɓe saare ɓen ko jiwɓe labaaɓe, mawɓe maɓɓe ɓen ɓurɓe ɓen hino mari jawdi. Ko nder saare ton, hino woodi ton goreeɓe tato welduɓe. Oya hino innee Binta, oya hino innee Mariyama, oya hino innee Aysatu. Aalimu hino yiɗi ɓe, himo faalaa debbo mo o jomba e nder ɓen ɗon tato. Kono rewɓe ɓen ɗon tato fow, hay e gooto yiɗaa mo. Mariyama yiɗaa mo, Aysatu yiɗaa mo, Binta yiɗaa mo. Saa'iiji goo ɓe yahay ko geseeli ton, tawa mawɓe maɓɓe ɓen hino neli ɓe fii yo ɓe yahu ton, ɓe soodana ɓe piiji, ɓe addana ɓe. E nder ko ɓe yahata kon, Aalimu hino woowi ɓe yi'ude ko nder saare. Ñanndere goo Aalimu inni hino esee yaade lanndoo Binta, lanndoo mo si tawii himo yiɗi mo, o jomba mo dewgal sunna e farilla. Ñanndere goo Binta yehi ko ngesa, Aalimu ari. Aalimu ari inni Binta, "Min dey fii maa hino welammi, lan faala maa jombude dewgal sunna e farilla." On tuma Binta ndaari Aalimu, inni, "Ndaaran, ndaaran fota, ndaarii si tawii hilan nanndi e ɓeyngu maa, min remoowo jombataa lan, baaso kadi jombataa lan. Hiɗa kurkuri wa honɗun tigi de? Hiɗa inna hiɗa faalaa lan jombude, emba hiɗa bungi. Min wata fillito haalitangol lan ɗun. Min ko wondi en, ko arugol ndaara si tawii hiɗa mari ko yeeyetee mi sooda. Si wonaa ɗun, fus alaa hakkunde men." Binta mettinani ɗon Aalimu, hoyfiti mo ɗon, haali mo ɗon konnguɗi mettuɗi tun. Ɗun satti e Aalimu moƴƴa. Nde ñande Aalimu hooti jemma on fow himo miijoo, himo jooɗii himo miijoo. Kanko e yiɗude Binta, hande ko ɗun ɗoo Binta jaabii mo. Binta jaaboraaki mo ɗun ɗoo hay e fus si wonaa baasal makko ngal. Kono si Alla jaɓii, o wakkiloto haa ñande o heɓi woo, o jombay ɗoo debbo labaaɗo. Tawi non Aalimu ko buy yiɗi rewɓe labaaɓe, yiɗi ko foti, yiɗi ko labaa. Ɓaa weetii bimbi o yehiti ko ngesa kadi. Nden ñande kadi Mariyama yehi tawoyi mo ton. O ari kadi o tawi Mariyama. O inni, "Mariyama, ndaaraa min gila neeɓii hila wattunoode yili e maa moƴƴa, fii maa welii lan. Hilan faala maa jombude si tawii hiɗa yiɗi lan." Mariyama kanko kadi o mettinani Aalimu, sifa no Binta mettinirani non Aalimu e ndee. Ɗun kadi satti e Aalimu moƴƴa, kono Aalimu muññii. Nden ñande kadi o hooti ko galle, o jooɗii o miijitii haa o inni, "Ndaaraa, koni yo mi accu lanndagol ɓee rewɓe labaaɓe fii dewgal? Mi lanndike Binta o mettinanii lan. Mi lanndike Mariyama kadi on ɗon kadi mettinanii lan." O inni, "Aa, ɗun le sa, hino gasa ko ɓee ɗoo ɗiɗo woni yiɗaa lan. Kono no gasa si mi lanndoyke ɗoo goɗɗo goo, on ɗon o yiɗay lan." Weeti bimbi kadi o yehiti ko ngesa. Nden ñande kadi Aysatu ari. O haalani Aysatu kadi sifa ko o haalirani non goreeɓe makko ɗiɗo ɓeya hedditiiɓe. Aysatu kadi mettinani mo, alaa ko acciri mo. Kono Aalimu haaɗaali ɗon. Inni hino gasa hara ko ɓaawo addanortaa ɓe hay fus, ko ɗun waɗi haa hiɓe mettinande mo. Kono o ndaaray ko ɓurata welde rewɓe ɓen kon. O ara o sakkoo ɓe, o okka ɓe ɗun ɗon, o ndaara si o haalii si tawii ɓe jaɓay. Ñandere goo, Aalimu ɗaɓɓoyi kadoohun, mbuuñaahun, ari fotti e Binta. Inni, "Binta, e ndee ko mi haalan maa kon, Haa jooni ɗum hino ko hakkille an, fii maa hino welan mi moƴƴa. Seedee mon hannde hilan addanor ma ɗoo kado." On tuma tun Binta mettinani mo. Inni kere a nanno min ko jawdi mi soodirte, a nanno min ko kado mi soodirte. A wata fillano ma. Nden ñande kadi Binta mettinani Aalimu. O inni o eseyoto ɗum non kadi e Mariyama. Mariyama kadi ari, o ƴettoyi gokkun ngoo kadi. O ari o haalani Mariyama. Mariyama mettinani mo kadi. Ɗum satti e Aalimu moƴƴa. On tuma o yehi o jooɗoyi o miijitii kadi haa o inni hara ko honɗum mi waawata waɗande debbo? Hara si mi jonnii mo tun, o weltoto. O inni e ngol ɗoo o yiɗaa raatude few. E ngol ɗoo o yiɗaa yo Aysatu laawo mo few. On tuma o ɗaɓɓanoyi ma fuleerjo ari o fotti e Aysatu. O inni Aysatu, ko fii ko mi haalanno ma kon doo e ndee. Haanin hakkille an no e mu'un. Yande fii Alla jaɓanan. Fii maa hino welan mi. Si mi waalike ko fii maa tun mi annditata. Tawi himo jogitii fuleerji. Aysatu kadi mettinani mo, yenni mo saa nden ñande. On tuma ɗum satti e Aalimu moƴƴa. Ɗum satti e makko haa o wulli. On tuma ɓaa o wulli, Aysatu yehi fillitanii ɗum goreeɓe makko ɓen ɗiɗo, Binta e Mariyama. Ɓe watti haalde ɗum jala. Yehi haa yimɓe saare nden humpitii ɗum. Sukaaɓe ɓen fuɗɗii ŋalɗude e Aalimu. Ɓe inni, "E ko honɗum nangi Aalimu? Fii debbo yiɗaali mo himo wulla fii ɗum?" E awa Aalimu kanko kadi ko buy o woni dokkoori, ko buy o woni ndoleeri gorko. On tuma Aalimu nani jamaa on hino haala mo ɗum. Ɗum satti e Aalimu moƴƴa. O jooɗoyi ñandere goo o miijitii. Jemma on fow himo miijitoo. O inni, "Ndaaraa, Binta e Mariyama e Aysatu ɓe mettinanii lan. Kono si Alla jaɓi, mi jombay goɗɗo e maɓɓe. Mi reway reweteeɗe ɗen fow haa mi jomba goɗɗo e maɓɓe." On tuma Aalimu weeti bimbi o yehi ko ngesa. Nden ñande o waawaali hay gollude. O yehi o jooɗii ɗon e takko lekki. Ñallal ngal fow himo miijitoo ko honno o gerdata haa o jomba Aysatu, maa ɗum Mariyama, maa ɗum Binta. O miijitii nden ñande haa o ronki. O hooti o gollaali. On tuma kadi o yehiti bimbi nden ñande. O jooɗii ɗon kadi e takko lekki himo miijitoo. Joolol ndiyan hino takko makko. O miijitii ɗon haa juuti. O inni o hettii feere. Nde feere nde o annditi ɗoo hino gasa forse si o rewii ɗon, ɓe tato nun ɓe yiɗay mo. O hollira yimɓe ɓen ko saare, ko wonnoo wullande kon, hannde hino ɗoo o heɓi. Tawi nun jamaa on ko wonnoo haalde kon ko saare, ɗum mettayno Aalimu moƴƴa. So o hootino jemma on fow haray himo miijitoo himo wulla. Hakke man ko yimɓe ɓen jaasini fii makko e ko ɓe hoyfiti mo kon. On tuma o jooɗii, o miijitii haa o inni jooni. O annditii saa feere nde o waɗa. Si o waɗii nden ɗon, wonaa hay gooto o jombata. Ko kamɓe tato fow o jombata. On tuma o inni, yo haalan mo kala himo yi'i goɗɗum ko ngesa makko. Himo yi'i ton keesuhun jaaman e kaŋŋe. O ndaara si tawii ɓe jaɓay ɗon kadi. On tuma Aalimu waɗi nden feere ɗon. Weeti bimbi, o yehi ko ngesa. On tuma Binta ari, o ari o fotti e Binta. O inni, "Binta, arii mi soondo ma goɗɗum." On tuma tun Binta inni, "Ko honɗum?" O inni, "Ar tun mi soondo ma, e ngol ɗoo wonaa ko mi wonno ma haalangol kon." On tuma Binta ari, o fuɗɗii soondaade Binta. O inni, "Hiɗa anndi ko honɗum? Ko ngesa nder ga, ko nder ngesa nder ga. Hila yi'i ga keesuhun jaaman e kaŋŋe hino iraa nder ga. Mi anndaa ko hombo iri kun nder ga. Jooni non, mi yiɗaa haalande ɗum yimɓe buy, fii wata ɓe janfo lan. Ɓaa non an hilan anndi hiɗa welan mi, hilan anndi kadi ko a debbo ne'iiɗo, ko a debbo waawɗo marde gunndoo mi tanƴini, min ni jooni mi haalante. Yandi non wata haalan hay e gooto, min ko an tun mi hoolii. Ko sabu kon ko mi hoolii ma ɗon, waɗi haa min ni hilan faala ma jombude. Yandi mi jeejii ma wata haalan hay e gooto, miɗo yi'i keesuwal jaaman e kaŋŋe ko nder ngesa nder ga nani." Binta inni, "Awa." Nden ñande o hooti, o inni, "Eyoo, e ngol ɗoo mi fooli. Janngo kadi si mi dawii, si tawii tun Aysatu yehi, ko Aysatu mi haalanta." Bimbi nden ñande kadi, o yehi o fottoyi e Aysatu. O inni, "Aysatu, arii mi haalna ma ɗoo goɗɗum. Wata hulu, wonaa ko mi haalanno ma e ndee kon. E ngol ɗoo ko gunndoo mi faala ma haalande." On tuma Aysatu ari, o soondii Aysatu. O inni, "Aysatu, ko gunndoo mi faala ma haalande. Yandi fii Alla wata haalan hay e gooto. Hiɗa anndi min hiɗa welan mi. Hiɗa anndi non ko honɗum waɗi haa hiɗa welan mi? Ko fii honɗum? Ko fii hilan anndi ko a neɗɗo ne'iiɗo, waawɗo marde gunndoo. Hannde non mi haalante ɗoo goɗɗum. Wata haalan goreeɓe maa ɓen, wata haalan mawɓe maa ɓen kadi." Aysatu inni, "Ɗum ko honɗum woni on gunndoo?" O inni, "A yi'ii ko ngesa amen nder ga? E ndee hilan golla nder ga, mi yi'i ɗon goɗɗum hino ƴori. Mi irti ɗum tigi, mi tawi ko keesuhun jaaman e kaŋŋe woni nder ton. Jooni non ɓaa fewndo ɗoo ko fewndo golle, mi yiɗaa yaltinde. Mi yiɗaa haalande goɗɗo goo kadi, haa on tigi yalta wirtan mi, ɓe ara ɓe luttita lan gaa ɓe ƴetta kun. Jooni non ko an tun mi hoolii, yandi yo ɗum ɗoo wonu hakkunde men en ɗiɗo. Wata haalan hay e gooto nani." Aysatu kan kadi o inni, "Awa." Nden ñande kadi o hooti. O inni, "Eyo, e ngol ɗo kadi, ɗo kadi mi fooli. Janngo ko Mariyama kadi." Weeti bimbi kadi, o yehi o fotti e Mariyama. O inni, "Mariyama ari. Hannde non ko mi noddir ma ko wonaa ko mi woowi ma noddirde kon. E ngol ɗo hino woodi gunndoo ko mi faalaa ma haalande." On tuma Mariyama ari. O inni, "Hiɗa anndi ko honɗum mi faalaa ma haalande? Ko nder ngesa amen nder ga. Mi anndaa ko hombo addi ga jaaman e kaŋŋe, waɗi ɗum e keesu iri nder ga. Yandi no mi jeejii ma, wata haalan hay e gooto. Ko an tun anndi. Wata haalan goreeɓe maa ɓen, wata haalan mawɓe maa ɓen. Yo wonu hakkunde men enen ɗiɗo tun. Ko ɓaa non hilan hooli ma, hilan anndi ko a maroowo gunndoo. Ko ɗum waɗi haa hari lan innude lan faala ma jombude. Kono non mi jeejii ma yo wonu hakkunde men enen ɗiɗo tun. Haa eggitee, on tuma si mi yeeyii, mi okkorte seeɗa." On tuma Mariyama inni, "Awa." Nden ñande o hooti, o weltii moƴƴa. O inni e ngol ɗo o fooli. Jooni non ko honno o gerdata haa o inna himo faalaa ɓe jombude, kamɓe tato fow, o ndaara si tawii ɓe jaɓay. Oya tuma hari ko gooto gooto o faalaa jombirde. E ngol ɗo non, ko ɓe fow o faalaa jombudude nde wootere, sabu hollirgol yimɓe saare nden ɓen, ko ɓe wonnoo haalde mo kon, o waawii le waɗde kon ko ɓe wonnoo wi'ude o waawataa waɗde ɗon. Gila nden ñande ko o haalannoo ɗum Mariyama e Aysatu e Binta, mo kala watti miijaade fii Aalimu. Ñallal ngal fow a yi'ay Binta hino jooɗii, hino miijitoo, himo inna, "Ɗoo ko honno mi gerdata haa hara min e Aalimu min sendee jawdi ndin, hara meɗen fota, hara naa yo o okkoran." Mariyama kanko kadi himo jooɗii to, himo miijitoo sifa ko Binta woni miijitaade kon. Aysatu kanko kadi himo jooɗii to, himo miijora non. Gila on tuma, tawi jooni si ɓe yehii ko ngesa, si tawii hiɓe wondi kamɓe tato, a yi'ay mo kala hino ƴeewa laƴƴe gite ndaara ko honto Aalimu woniri. Mo kala hino sikkude ko kañun tun haalanaa, mo kala hino suuɗi gunndoo on, no fanki buɗe haalanaali ɗimmo mun. Ko non ɓe wondiri ɗon e Aalimu haa watti jooni, a yi'ay mo kala hino suuɗoo, ara fii yiidugol e Aalimu yewtida e makko. Ñandere goo, Binta suuɗii, ari hino haalana Aalimu ko o haalannoo mo kon doo haanin hay gooto anndaali. O haalanaali ɗum mawɓe makko ɓen, o haalanaali ɗum goreeɓe makko ɓen. On tuma Aalimu inni, "Ee, ko ɗum goy waɗi hilan hooli ma moƴƴa. Ko ɗum waɗi haa hilan faala ma jombude. Kono ɓaa a salino." On tuma tun Binta inni, "Ee, ohoye, hiɗa anndi hari fewndo on tuma mi wonaa pere fii jombegol. Kono non ɗoo si tawii hiɗa faalaa, si tawii tun eggitaama, si a ari a torike lan, mawɓe an ɓen okkete." On tuma Aalimu inni, "Ee, awa, jooni si tawii hiɗa yiɗi, jaraa habbagol haa eggitee. Mi yahay kesan mi toroyoo, mi jomba ma tinna. Hara si eggitaama, en arday en ɗiɗo mi holla ma ko honto jawdi ndin woni." On tuma Binta inni, "Awa, jooni en waɗiray non." On tuma tun kadi, Mariyama kan kadi ñandere goo suuɗii o ari o fotti e Aalimu. O inni, "Aalimu, gunndoo ko haalnuɗen kon doo haanin mi firtaali." On tuma Aalimu haalni mo sugu ko o haalni kon Binta kadi. O inni, "Ko ɗum goy waɗi haa mi hooli ma, ko ɗum waɗi haa hilan innude kadi lan faala ma jombude, kono non ɓaa a jaɓaali, alaa ella." On tuma tun Mariyama inni, "Ohoye, si ɗa yiɗi yan jombude haanin, si tawii haa jooni hiɗa yiɗi lan, haray mi salaaki. Ko on tun hari fewndo haalanaynoɗaa lan, hari fewndo on tuma mi wonaa pere jombegol. Kono non fewndo ɗoo nii nii, si tawii tun hiɗa yiɗi, miɗo woni pere nii nii." Aalimu inni, "Awa, jooni mi yahay mi toroyoo." Awa, won ɗon kadi balɗe, Aysatu kanko kadi o ari, o fotti e Aalimu. O inni, "Aalimu, gunndoo ko haalannoɗaa lan kon doo haanin hay e gooto humpitaaki. Neene an anndaa, ben an anndaa, goreeɓe an ɓen anndaa." Tun Aalimu inni, "Ee, ko ɗum min hilan hooli ma. Ko ɗum waɗi haa fii ma weli lan moƴƴa. Ko ɗum waɗi haa e nde hilan inna ma hilan faala ma jombude. Kono non ɓaa a salino fewndo on tuma alaa ko mi waawi. Min ko debbo hoolniiɗo mi faalaa jombude." On tuma tun Aysatu inni, "Ɗum wonaa ella non. Min hannde hannde si ɗa faalaa lan jombude, mi jaɓay. Fewndo on tuma hari mi wonaa pere e jombegol, a faami? Kono non si tawii haa jooni nii nii hiɗa yiɗi lan, haray hilan waawi arde toroo." On tuma Aalimu inni, "Awa, alaa ella." Jooni Binta e Mariyama e Aysatu, Aalimu haldii jombindirgol e maɓɓe ɓe tato nun. Mo kala non hino suuɗude. Hiɓe weldi ñande woo ɓe yiiday, kono hay gooto haalantaa oya. Ñande weeti woo mo kala suuɗoto ara fii yiidugol e Aalimu. Tawi kamɓe tato fow, kala suuɗiiɗo ari, hara hino hollira hino yiɗi Aalimu, hino ɓattoo mo, hino soondoo mo gunndooji, haalna mo gunndooji hakkunde maɓɓe, hakkunde makko e goreeɓe makko ɓen kadi. Tawi kamɓe tato fow, mo kala addanay Aalimu conci. Tawi jooni conci ɗi Aalimu ɓornotoo ɗin ko conci labaaɗi. O lotto haa o laaɓa pos, himo okka conci, o ɓornoo. A sikkay wonaa kanko wonnoo baaso on nder ton, ko nder saare maɓɓe. Ko non Aysatu e Mariyama e Binta Ɓe jokkiri haa tawi jooni suuɗaaki. Mo kala anndi oya, Aalimu haalanii ɗum gunndoo on. Ɓe tawi jooni wata ɓe suuɗondir. Ñanndere goo tun Binta inni ene, min hino woodi ko ŋalɗinimmi. Hino woodi ko woni feƴƴude hakkunde men enen ɗoo tato, kono a sikkay mo kala e men hino suuɗude. On tuma tun ɓeya ɗiɗo ɓe inni ko honɗum? O inni min hino woodi gunndoo mo mi haalanaa. Mi anndaa si onon kadi on haalanaama on gunndoo ɗon. On tuma tun Mariyama inni, min kadi ɗoo hino woodi gunndoo mo mi haalanaa. Kamɓe tato fow mo kala inni hino woodi gunndoo mo haalanaa. Ɓe inni ko hombo haalni on? Mo kala inni ko Aalimu haalni mo. Ɓe inni ee awa, ɗoo non ko yen suuɗu jooni. Ɓaa tun o haalni en enen ɗoo tato. E hoore hari o meeɗi en haalande gooto e kala e men himo faalaa en jombude, kono hari hiɗen iññini mo. Kala ko haynɗen mo, hiɗen iññini mo, hiɗen wikkoo mo. Hannde no yehi haa o heɓi jawdi, o haalni en mo kala gunndoo men. Ko ɓaa himo yiɗi en, himo hooli en. Jooni enen ɗoo tato, waten haalu. Fanken buɗe haa si dabbi, si o yaltinii jawdi ndin, hara en senndoday jawdi ndin. Wata jamaa on fow humpito, si wonaa ɗum, enen fayda en heɓataa hay fus. On tuma tun Binta inni, a, min dey meɗen haldi jombindirgol. Kamɓe tato fow inni, hay min kadi goy. Mo kala inni, hay min kadi goy, miɗo haldi e makko jombindirgol. Ɓe inni, ee, awa ɗoo jooni, maren ɗum ɗon gunndoo. Wata hay e gooto e men salo. Ɓaa Alla waɗi hiɗen weldi, hiɗen yiɗindiri. Si o inni o jombay en, e hoore himo mari jawdi kadi, en yahay yurmondiren, wata en wikkondir. Ko enen janɗiɗi gila ko wonɗen fayɓe, haa fotuɗen ɗoo ni, wata jawdi waddindir en. Etoɗen ɓaa tun o inni himo yiɗi en, mo kala yo daro haa o jomba ɗum dey, wata mo kala e men salo yo jombu ɗum. Après kamɓe tato fow ɓe haldi ɓe fotti yo Aalimu jombu ɓe. Si tawii Aalimu faalaama jombude gooto e maɓɓe, ɓeya wata jaɓu, ɓe haldi ɗum ɓe fotti. Awa. Ɓaa yehi haa fewndo ko ñaameteeji ɗin ɓendi ɗon, o jombi ɓe tato non. O jombi Binta, o jombi Mariyama, o jombi Aysatu. Kono ɓaa Aalimu alaa jawdi, alaa moyen, kamɓe tato fow o jombii ɓe, kono mo kala ko ko mawɓe mun ɓen woni. Ɓaa Aalimu jombii Aysatu e Binta e Mariyama, yimɓe saare nden ɓen fow mo kala ŋalɗi. Sukaaɓe ɓen fow hino lanndondira. Ene, ko honɗum Aalimu looti? Kanko ko honɗum o waawi waɗude haa o waawi jombude ɓee ɗoo tato fow nde wootere? E awa en anndaa ko honɗum Aalimu looti. Hari hiɗen jalde mo, kono e ngol ɗoo o holli en hino woodi ko o anndi. Aalimu si yehi golloyi haa artii kiikiiɗe o lootike, kala mo tuuru mum fewndi, ko ko on tigi o yahata, ko ton o waaloyta nden ñannde. Tawi saa'iiji goo, ɓe fow ɓe immoto ɓe yaha ko ngesa e wallitagol Aalimu. Mo kala hara hino hollira ko kañum ɓuri yiɗude Aalimu. Kamɓe tato nun. Tawi jooni Aalimu hino bunngina, hino soodani conci, si o yehii ko Mariyama, hara Mariyama hino defani mo maaro e gerto. O yaha ko Aysatu, on non kadi hara ko gerto defani mo. O yaha ko Binta, on non kadi hara ko gerto defani mo. Woɓɓe hara hino marani mo kosan. Hiɓe dankii mo, hiɓe bunngini mo moƴƴa. Kamɓe tato fow mo kala hino hollira ko kañum ɓuri yiɗude Aalimu. Fii tun si tawii jawdi ndin yaltinoyaama, hara ko kañum Aalimu ɓurata yiɗude. Kamɓe tato non ko goreeɓe weldiiɓe, ɓe seedataa fayda. E hoore ɗum kadi, gooto jombii ɓe. Kamɓe tato fow mo kala hino hoolii kun keesuhun jawdi ko goonga. Si eggitaama tun, Aalimu yaltinoyay keesuhun jaaman e kaŋŋe kun holla ɓe. Ko ɗum waɗi mo kala hino wakkilii e façon ñaameteeji welɗi e conci waɗangol Aalimu ko weli e ko foti. Ɗum non mo kala hino ko mawɓe mum ɓen. Ko mawɓe maɓɓe ɓen woni ittande ɓe dépense. Ko e nder mum ɓe defanta Aalimu ñaameteeji welɗi. Ko non Aalimu woniri ɗon, hino danka, hino ñaama ñaameteeji welɗi, hino ɓornoo conci laaɓuɗi. Ɓaa ɓe gollii haa ko dabbunde, ñaameteeji ɗin fow ɓendi. Ɓe yehii ɓe soñii ñaameteeji ɗin fow. Ko ɓe gaynata ɗon soñude ñaameteeji ɗin, ɓe naada ko nder hoɗo, ko yeeyetee yeeyee, ko o heddinta heddoo, Aalimu waalii nawni kisan. Ñalaande aranere nden, ɓaawo fini o tawi balbe makko ɗen hino muusa. Ɗimmere nden ɓanndu ndun fow fuɗɗii muusude. Yehi haa nawnaare nden fuɗɗii mo tampinde moƴƴa. Tawi jooni Aysatu e Binta e Mariyama ɓe accii waalde ko mawɓe maɓɓe ɓen. Ko ko suudu ko Aalimu woni ɗon, ko ɗon ɓe arata, kamɓe tato fow, ɓe ndaara Aalimu. Kala ko Aalimu lanndii, ɓe waɗana mo. Ɓe dankii mo ɗon e nder balɗe. Ɓaa woni ɗon balɗe ɓe tawi nawnaare Aalimu nden ko yeeso tun woni yaarude. On tuma mo kala immii kisan, haɓɓitii ko kañun heɓanta Aalimu lekki ñawndayki mo kin. Mo kala yaha ɗaɓɓoya lekki addana Aalimu, kono alaa jeytude. Ko non mo kala yehi ɗaɓɓiri haa ñandere goo, kamɓe tato fow mo kala yalti. Ɓaa nawnaare nden tampini Aalimu moƴƴa, mo kala yehi ɗaɓɓanoygol Aalimu lekki. E ngol ɗoo non ko ɓe yehi ɗaɓɓoygol ton lekki ton, ɓe ɓooyi ton. Tawi Aalimu tampii moƴƴa ko nder suudu. Aalimu feƴƴini ɓaawo maɓɓe. Ɓaa kamɓe tato ɓe artii, ɓe tawi Aalimu feƴƴini. Ɗun non satti e maɓɓe moƴƴa. Mo kala fuɗɗii wullude. Hiɓe wullude, ɓe wowondiri e Aalimu. Hiɓe wullude kadi, himo haalannoo ɓe fii keesuhun jaaman e kaŋŋe. O haalnaali ɓe ko fewndo honto o yi'i kon. O haalnaali hay e gooto kadi. Ɗun non kadi ɓe anndaa ko honto woniri. On tuma Mariyama e Aysatu e Binta, ɓe wulli ɗon Aalimu haa Aalimu fenani Aysatu e Binta e Mariyama wondema himo mari keesuhun jawdi. Haa o jombii ɓe. O heɓi ko o faalanoo kon, o ŋalɗini yimɓe saare nden ɓen fow. O wondi e maɓɓe haa ɓooyi seeɗa, o feƴƴini. Ko ɗun ɓe innata janfa ko jeego, janfiiɗo tati, janfaaɗo tati. No heewi non sukaaɓe waɗayɓe sugu koy piihoy ɗoo. Yaha wona ko saare, immoo yaha ko village, haalana ɓen to wondema hino mari bitikaaji, maa hino mari jawdi ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Haala ɗon haa o heɓira ɓeyngu hoore karahan. Woɓɓe sakkitoo seedde ɓeynguule maɓɓe ɗin, woɓɓe kadi ɓeyngu maɓɓe lutta ɗon muññoo. Hay si tawii fenanaama, awa, sukaaɓe ɓen ko yo watanor yile. Aalimu ko non o warri. O itti mone yimɓe saare nden ɓen fow. Sukaaɓe ɓen fow mo kala ŋalɗi. O jombii rewɓe tato ɓurɓe labeede ɓen ko nder saare maɓɓe. Awa, Aalimu kanko ko haa ɗon o ari. Heddii non jooni Binta e Aysatu e Mariyama. Ko honno ɓe sakkitii wuurdude ɓaawo Aalimu e hoore fodaari ndi Aalimu fodunoo ɓe ndin? O maayi o haalnaali ɓe ko honto ndi woni. Mo kala kadi hino humpaa ko honto woni. E hoore le ɓe woowondirii e makko. On tuma mo kala yiltitii ko galle mawɓe mun ɓen. Ñandere goo, Mariyama jooɗii hino miijitoo, inni moodi an feƴƴini. Himo jombidi men, men goreeɓe tato. E hoore ko jombidi men kon, ko fii jawdi ndi o haalani men waɗi haa men jaɓi. Ndaara, si mi innii mi iway ton, si mi arii mi jooɗike ko mawɓe an ɓen ɗoo tun, goreeɓe an ɓen ɗiɗo, ɓe yahay ɓe ɗaɓɓitoya ndin jawdi ko honto ndi woni. Mariyama miijitii ɗon haa inni non o wontaako galle mawɓe makko ɓen. O hootay ko moodi makko to. Aysatu kan kadi o yehi o miijitii. O inni haa si mi jooɗike ko mawɓe an ɓen gaa tun, goreeɓe an ɓen ɓe aamataa yahude ɗaɓɓitoya haa ɓe yi'a keesun jaaman kun, ɓe senda kun hara mi anndaa. Aysatu kan kadi o immi o hooti ko galle moodi makko. Binta kanko kadi o miijitori non. O immi o hooti. Kamɓe tato fow ɓe hooti ko galle moodi maɓɓe. Kono non hiɓe weldi haa jooni ɓe meeɗaa haɓude. Hiɓe yurmondiri. Ɓe hooti ɓe lutti ko galle moodi maɓɓe ton. Kamɓe tato ɓe wondi ton, ɓe yurmondiri. Ñandere goo ɓe jooɗii ɓe yewti. Ɓe inni ndaaron, ɓaa Aalimu jombii en, o haalni en wondema jawdi hino ko nder ngesa gaa, haray ko en yurmondir, wakkiloɗen ɗaɓɓiten haa yiiten ndi, senden ndi. Wata en perdu moodi, perden jawdi. Wata en accu hay e gooto ara ƴetta ngesa man fii remugol. Si o remii mba, hino gasa o yi'a tun keesuhun kun. E hoore kadi en waawataa haalde hay fus. Wata en ɗaɓɓu gollayɓe, wata en ɗaɓɓu hay e gooto. Yehen gollanen hoore men. On tuma ɓe haaldi ɓe fotti jooni, yo ɓe yahu ɓe rema ngesa mban. Sabuna si ɓe yehii fii ɗaɓɓutugol keesuhun kun tun, hara ko ɗaɓɓutugol tun, hara wonaa remugol. Hino gasa jamaa on yi'a hiɓe ɗaɓɓita, lanndoo ɓe ko honɗun ɓe woni ɗaɓɓutude. Ɓe inni jooni yo ɓe yahu ɓe rema, ɓe remira doy, ɓe irta moƴƴa kadi ɓe ndaarora haa ɓe yi'a keesuhun kun. Si ɓe yi'ii kun, tawi ɓe gaynaali remude, maa ɓe woɗɗinaali, ɓe accita remugol ngol, ɓe ƴetta jawdi ndin ɓe senda. On tuma Binta e Mariyama e Aysatu ɓe fuɗɗii yahude remugol. Ɓe remi mbaa ngesa mba foppu mabba. Ngesa mban non barki moƴƴa, ñaameteeji ɗin immori wa dille. Moƴƴi moƴƴa non. Tawi façon ñaameteeji ɗi Aalimu woowi remde ɗin fow, ɓe remuno kamɓe kadi. Ɓe remi tamaate, ɓe remi pute, ɓe remi bantara, ɓe remi karoot, ɓe remi jakatu. Ɗun fow barki. Sa yi'u hiɓe waɗi saakuuji, saakuuji bantara. Ñaametee mo yi'uɗaa woo a sikkay ko non ɓuri barkude. Ɓe yehi ɓe wa'i maaro kon, ɓe jesi bantaraaje ɗen, ɓe tetti tamaatiije ɗen, ɓe tetti jakatuuje ɗen fow. Ñaameteeji ɗi ɓe waɗi ɗin fow, ɓe soñi, ɓe soppi kaaba, ɓe tetti tamaati, ɓe tetti jakatu, ɓe jesi bantara, ɓe jesi karooti, ɓe jesi pute. Fow ɓe mooɓindiri, ɓe naɓi ko marseeji, ɓe yeeyoyi. Kon ko ɓe yeeyi ɗon non, ɓe heɓi e mun bénéfice moƴƴa non. Ɓe heɓi e mun mbuuɗi moƴƴa. Ɓe yi'aali keesuhun jaaman kun, kono ko ɓe remi kon Alla barkini moƴƴa. Piiji ɗin foppu moƴƴi. Ɓe yehi ɓe yeeyoyi, ɓe heɓi e mun bénéfice buy kadi. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow teddini Aysatu e Binta e Mariyama. Tawi jooni kala ko ɓe yehi, hara yimɓe ɓen hino teddini ɓe, hino respecti ɓe. Ɓe heɓi jawdi moƴƴa non. On tuma ɓe fuɗɗi non wakkilaade ko ngesa ko moodi maɓɓe accani ɓe ɗon. Moodi maɓɓe no fodnoo ɓe jaaman e kaŋŋe, ɓe sakkitorii demal. On tuma ɓe ƴetti ɗin bonofiisiiji ɗi ɓe heɓi ɗon kadi, ɓe yehi ɓe sooditoyi leyɗe goo kadi, ɓe ɓeyditi e ngesa moodi maɓɓe mban. Ɗum woni geseeli moolanaaɗi. Ɓe ɗaɓɓi sukaaɓe wallayɓe ɓe gollude. Ɓe golli geseeli ɗin fow. Tawi jooni ko geseeli moolanaaɗi. Ngesa maaro, ngesa bantara, ngesa pute, ngesa karooti, ngesa jakatu, ngesa tamaati. Piiji ɗi moodi maɓɓe wonnoo ɗin gollude fow, ɓe golli ɗi. Ɓe sooditi leyɗe kadi, ɓe ɓeyditi ko moodi maɓɓe wonnoo gollude ɗon. Ɓe ɗaɓɓi gollayɓe kadi. Tawi jooni ko woni golle maɓɓe, ko si yehi haa gollayɓe ko geseeli ɓen golli haa gasi, kamɓe tato fow ɓe yaha ɓe ndaaroya. Tawa ɗi geseeli hino hecciɗi ɓet. Ɓe ndaara si tawii hino golleede no haanaa gollireede non. Si yehi haa tamaatiiji ɗin ɓenndi, maa bantaraaji ɗin ɓenndi, ɓe yaha ɓe ndaara. Saa'iiji goo ɓe wallitoo wonɓe gollude ton ɓen, ɓe jesa bantaraaji ɗin kamɓe tato fow. Yimɓe saare nden ɓen fow weltori Aysatu e Mariyama e Binta. Tawi jooni kamɓe tato hiɓe tawaa e ɓurɓe marde jawle ɓen ko nder saare maɓɓe nder ton. Ko kamɓe tato woni njulaaɓe ɓurɓe marde jawdi ɓen ko nder saare maɓɓe ton. Ko kamɓe tato kadi ɓuraa anndeede. Ko non ɓe jokkiri haa ɓe heɓi jawle moƴƴa non. Ñandeere goo, Binta e Aysatu e Mariyama ɓe jooɗii. Ɓe inni, "Ene, onon hiɗon anndi ko honɗun addunoo on ɗoo? Ko ɗaɓɓutugol keesuhun jaaman e kaŋŋe. Jooni en arii en ɗaɓɓitii ɗoo haa en wattii remorde." Ɓe fillitii ko honno Aalimu ɗayniri ɓe, ko honno Aalimu haaldani mo kala, e ko yehi haa o feƴƴini ko ɓe wonnoo arde ɓe rema. Ɓe fillitii kala ko ɓe rewdanoo, ɓe jali. Wonay tun seeɗa goɗɗo inna ene, o yi'aali keesuhun jaaman kun haa nin, ɓe tato nun ɓe jala kisan. Ko ɗon ɓe woni ɓe fillitii ɗun, ɓe jali haa ɓe ronki. On tuma ɓe inni, "Ndaaron jooni, hiɗen du'aa haalande ɗun ɗoo yimɓe saare men nden enen kadi. Ta ɗun ɗoo haadu e men tun. Ko ko gerdaɗen ɗoo, ɗun ɗoo maa tun yewtiden e yimɓe saare nden men." On tuma ɓe haaldi jooni yo ɓe noddutu ñamakalaaɓe ɓen fow ko nder saare maɓɓe nder ton. Ɓe noddita jamaa on fow kadi. Ɓe inna hiɓe mari hirde moolanaande nde ɓe nodditi jamaa on fow. Wata gooto leetu sakko tulta. On tuma o mooɓindiri yimɓe ɓen fow. Yimɓe ɓen ari, ñamakalaaɓe ari. Ñaameteeji ɓannaa, façon ñaameteeji ko ɓe remata fow, ɓe ɓannani jamaa on. On tuma hiiraa haa nokku, fijayɓe no fija, amayɓe no ama. On tuma Binta e Mariyama e Aysatu ɓe ari. Ɓe inni, "Enee jamaa, hiɗon anndi ko honɗun men noddiri on ɗoo?" Yimɓe ɓen fow inni, "Men anndaa si wonaa on haalan men." On tuma ɓe inni, "Men faala on fillitanaade ko men rewdaa menen ɗoo tato. Hiɗon anndi on fow menen ɗoo tato, hari mawɓe amen ɓen hino bungini men. Menen ɗoo tato kadi, hay si tawii non ko menen woni haalande hoore amen, kono ko goonga men woni haalude. Ko menen ɗoo tato ɓurnoo labeede e nder jiwɓe jeyaaɓe nder gaa ɓen fow. Ko goonga ka?" Jamaa on fow inni, "Eyyo, ko goonga." O inni, "En fow kadi hiɗen anndi ko Aalimu ɓurnoo wonde baaso ko nder saare men gaa ka?" Ɓe fow kadi ɓe inni, "Eyyo, ko goonga." O inni, "Onon on ŋalɗaali ko honno Aalimu gerdi haa jombi men menen ɗoo tato fow?" Jamaa on fow inni, "A, menen dey hari ɗun hino ŋalɗini men." Ɓe inni, "Awa hannde non men fellitanto on ko honno Aalimu gerdi haa jombi men menen ɗoo tato fow." On tuma jamaa on fow hetti. On tuma Mariyama inni, "Min hiɗon anndi ko honɗun Aalimu innunoo lan? Wo himo yi'i keesuwal jaaman e kaŋŋe ko ngesa makko. Ko min tun non o ɓuri hoolaade e yimɓe saare nden ɓen fow. Himo hooli lan kadi mi suuɗay gunndoo. Wo si tawii mi suuɗii gunndoo on hakkunde amen tun, si yehii haa dabbi, o ƴettay jawdi ndin, o yaha o sensoya, o ara o okkoran mi. O inni wata mi haalan neene an, wata mi haalan ben an. Gila on tuma haa o jombi lan, haa ko o feƴƴini ɗoo, mi yi'aali keesu jawdi. Ko ɗun wannoo haa o jombi lan, ko ɗun kadi waɗi haa mi yiɗi yo jomban." On tuma Aysatu kanko kadi o ƴetti, o fillitori no Mariyama fillitori non. Binta kanko kadi o ƴetti, o fillitori no goreeɓe makko ɓen fillitori non. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow jali. Kamɓe kadi ɓe jali. Ɓe inni, "E kono gasi, o yehi ɗaɓɓitoygol keesuhun kaŋŋe e jaaman. Hannde onon ɗoo hiɗon tawaa e ɓurɓe marde jawle ɓen nder gaa onon kadi. Hannde kala marse ɗe yahuɗaa nder gaa, haray ko ñaameteeji ɗi golluɗon wonaa yeeyeede. Haray meɗen weltori on, meɗen jarni on, meɗen sanni on. Wakkilee, yurmondiron, kontinon gollon. Wata on accutu golle mon ɗen, hiɗon walli saare men nden moƴƴa." Yimɓe ɓen fow jali. Aalimu fenii haa heɓii ko faalaa kon, kono ɗum haɗaali Mariyama e Aysatu e Binta, kamɓe kadi ɓe ninsaali ko Aalimu jombi ɓe kon. On tuma jamaa on fow yiltii e fijugol e jalugol. Haray taalol Aalimu e Binta e Aysatu e Mariyama ngol ko ɗoo haaɗi. Haray non ko honɗum janngeten e ngol taalol ɗoo? Ko goonga, du'aa hino moƴƴi, kono nde du'oɗaa, yo taw hara hiɗa ko ngesa. Annabi Ibraahiima o gollu si o du'ii. Gollen si du'oɗen. Ɗimmiten mum, wata habbor hay e gooto jawdi yo maayu rona, maa ɗum yo ɗaɓɓu o okkore, maa ɗum yo wallito ma. Ngalu ɓurngu mawnde ngun ko hoore leydi fewndo ɗoo, ko ɗii ɗoo piiji. Aranun ɗum ko cellal ngal. Ɗimmun ɗum ko hakkille ɗen. Tammun ɗum ko juuɗe maa ɗen. Nayaɓun ɗum ko koyɗe maa ɗen. Jowaɓun ɗum ko gite maa ɗen. Ɗii ɗoo jowi si tawii hino timmi e banii Aadama, wata habbor neene, wata habbor baaba, wata habbor miñan, wata habbor koto, wata habbor hay e gooto. Immo wakkiloɗaa. Anndaa ko Alla waɗan maa kon, ko ngalu moolanaangu. Haray hiɗen weltanaade ɗoo ɓe wonnooɓe en hettaade ko taali e Tinde Pular TV ɗoo. Haray en fuɗɗoray ɗon Alseeni Jallo e Kajjatu Jallo e Mammadu Ɓooy Sow e Mammadu Bari Sita Kolen depuis ton e Sierra Leone e Boubacar Kanté Darussalam e Issa Jallo wontirɓe ton e Liberia e Ibrahima Jallo o haray himo hiwroo ɗon soferjo makko on Saliou Sy Mali e Mammadu Saliou Keedugu Bembo e Ba Mammadu Pita depuis ton e France e Alhassana Jallo e Mammadu Baylo Ba Gonku Kura Pakke e Abdourahmane Ba e Mariama Diaw e Ibrahima Ly wo himo salmina ɗon madame makko Tayibu Ly wontirɓe ton e leydi Mali e Mammadu Saliou Jimmeya Jallo depuis ton e Dakar e Ceerno Mammadu Ba Paris jeyaaɓe leydi Guinée e Mammadu Wuri Bari e Ibrahima Ñang Paris e Umaru Sy e Mam Saliou Jallo e Mammadu Korka Pita jeyaaɓe leydi Pita Ningelande depuis ton e Côte d'Ivoire e Samurata Jallo e Mouhammad Baylo Bari depuis ton e Sénégal wo himo salmina kala Guinéenjo e Diaz Jallo Dalaba wontirɓe ton e leydi Sénégal Dakar e Mammadu Jang Telimile Donde Loopoy Jallo wontirɓe ton e Gambie e Ibrahima Ba jeyaaɗo Sénégal e Zakariya depuis ton e Gaawal Touba e Umaru Sadio e Fatoumata Jallo Gambie Basiya e Jeenabu Jallo Kula Mawnde e Mammadu Saliou Jallo e Mammad Jan Jallo Labe Jaari Boowel e Fatoumata Jaara e depuis ton e Sierra Leone e Neene Jallo e Ismaila Ba e Ba Mammadu Haadi ton e Guinée Conakry e Alkalim 224 wontirɓe ton e leydi Maroc e Mammadu Jallo depuis ton e Côte d'Ivoire e Ibrahima Mali Yemberen depuis ton e Dakar Kermassar e Mammad Jan Jallo Leeluma Juntu e Tijjani Jallo e Amadou Sow e Amadou Jallo depuis ton e Côte d'Ivoire e Alpha Jallo Garantan wo himo salmina ɗon biro makko inete ɓen Hasanatu e Aysatu Jallo Labe e Binta Jallo e Amadou Julde Jallo e Lamin Jallo Loppe Fereya e Maymuna Kamara e Abdourahmane Ba Leeluma wontirɓe ton e leydi Sénégal e Mariama Bari e Fatou Jallo e Aysatu Ñaabali. Haray on fow on salminaama, on weltanaama, on jarnaama. Haray en e vidéo goo kadi, kala mo nanaa ɗo innde mum, en e vidéo goo kadi, si Allah jaɓi. Merci beaucoup.